kotenan gaibe duniya. Maude Radio International Abuja, Taskaramji fulfulde kotenan gaibe duniya. Hello Facebook ko de radio inanta channel YouTube amen ko de TV. Assalamu alaikum barkamede ifottuki barkamede nde wakkatire to min gaddantaw goddi taskaramji ha dow lawol Facebook live. Hande der taskaram kam emin godi rufotoji fere taskaramji fere der taskaram kam min daranay on no goddo delegation Lamiɗo Marwa ko haali ha der taskaram kam. Nonnon bo emin jogani on jantore ha jagorɓe harfinaɓe nyaminda inanta jamu dabbaji yilli ha wuro gawdare gamma raruki no nyaminda ɓikkoyji meɗen wontidiri. Sobiraɓe kugal amen e Sahel Info jantore. Jagorɓe tato yalɗiri ha nder berniwol gawdere. Jagorɗo suklanowo dabbaji emo iyaluji emo jangirle caka pamare. Ɓe yalɗiri ngam lartugo nyamduji ɗi hande kawtal duniyaru suklanowal nyamande hokkata ɓiɓɓe meɗen. Noy ɓe ɗon dokkira ɓe nyamdu man? Ɗum nyamduji boɗɗina. Noy hande to ɓe ɗo keɓa nyamdu man? Ko nandi e majum ɗum man ɗo ɓe ngari ha ɓe darta. Ɗo hokka ɓikkoy e kollo nyamdu. To hande nyamdu man ɗo ɓe mari ɓe hokkan ɓe geraɗe. To haɗo man on ɓe wari ɓe signi partenariat be min bo min lirna ɓe geraɗe frais. Ha hande fattude hande wakwa ha Irat ɓe jahi ha walde Alhaji Kadir Yaya ha nokkure nde ɓe ɓirata kosam ceniɗam. Ɓe ɗo nyamna ɓikkon man ɗo bo diga kosamle nonnon geraɗe gato ko nandi banyiri dankali ko nandi e man bo ɓawo ɗon. Ɓe ndari no kosam ɗam ɗo ɓirre e hande no ɓe ɗo ayniri kosam ɗo ngam ha ɓingel ɓikkoyji men jara kosam ceniɗam. Ɓawo ɓe ndari no kosam ɓirte ɓe tokkitini ha hande école be kamatali ngam lartugo noy ɓiɓɓe men goni. Ɓe ngaɗa hawritirde nde waɗama mapindire ha l'école be kamatali. Merjo berniwol gawdere lamba gotel Alhaji Yaya Ibrahima kanko on jaɓɓi ummatore nde. O jaɓɓi jagorɓe hesɓe warɓe ha nokkure nde. E nonnon ɓe ndaari no kuuɗe ɗe ɗo huwira, no ɓe ɗon defira nyamdu ndu, no ɓe ɗon dokkira ɓikkon, e no nyamdu ndu ɗo huwire. Ɓe seyi masitinta be kuugal ngal. Wato kuugal amin kam ɗum waɗugo yawron ɗum pat ko yimɓe viyata kindino, amma
yawre mi wiyata ɓiɗaɗe ma min hosata min ɗannina min wartira yaw kañum kuugal min arana kam amma fu min ɗo waɗa kuuje feere bana nyebbam bana kaynadam bana fromage. Nde ɓe ummi haɗon ɓe dilli ha usine kosam tawetenga ha lycée Bileng ha fattude Mardok. Ɓe njahi ɓe laari usine wanga no ɓe ngaɗirta kosam, no ɓe ɗanninirta kosam, no kindirmo wurtorto, no hande leɓol wurtirta sendirte be kosam, no fromage waɗirte. ɗum fuu majum ɓe ceyake seyo tilimgo be yigo kuugal ngal tilimgal ngal Alhaji Kadir Yaya ɗo huwa ngam hande nyamnugo ummatore Adamawa e lesdi Cameroon luttuɗum ko larani hande kosam meɗen e nyebbam mum e ko nandi e majum. Kujeji min gaɗata mai ɗo heɓe ha butikji. Min ɗo mari butikji, min ɗo yarɓa ɗum ha ton, min ɗo yerɓa ɗum ha patisserie ji. Ɗo wona bo bana ha suudu soggu min ɗo min mari ha centre commercial andirtendu be inde walde café. On tawan produit ji man pat be ko nandi be man. Derɗiraɓe heɗitoɓe ɗum laati ɗum kuugal tilimgal ɓe sewrake be magal. Be minin gabido membre délégation la mido mawa jakada mawa mi bendiam ewi seyo gam entimi inauguration mosquée Gamwa et donc très contente ami wosan occasion do yetani be dani mama minkam doham cabuwam dona mako do kam mi fottay mi fonna kugal mako kugal village zaburu ma jare ngoloni a jawrengol woni ta yimɓe ta kajal yimɓe ɗe ɓe yiɗa développement ɓe fonna inde baba manga Paul Biya ɓe fonna inde jakada ɓe fonna inde dada Mawa min kam mi fottay mi yetti yimɓe Mawa yake mi ɗona mission d'inspection vie avant BCR je baba ɗon waɗa e mare bolu e mare lawol jonta en ɗo mare lawol ɗo kam yimɓe ɓe hosi mi andi goɗɗo je waɗi o wi oɗon deje jume min kam mi sabtan moye miɗon jakada mi sabtan ma sabotage Paul Biya mi no tata sabotage Google transformation positive Mawa mi no tata an kam mi sabtan ma dikka en waɗan union gotel en wuwa ngam développement de mere do de mere nafata min kam jango mi ya mi sana babam mi don ambassadeur Mawa be danya Mawa chan samuwaria Mawa jonta mi don de délégation da ministre o don délégation lamido mo futti wawata jonina sey belbelten e o gimowo pullo nasarajo. Assalamu alaikum bandiraɓe wawɓe heɗade mi mbiyetemi ko Saydou Diallo jiɗmi ko e nder saha garrowo sino ko sago wontude haalpular tigi rigi kono mbiɗo jogi caɗele no feewi sabu ɗemgal mon weeɓani hakkille am suwa wawde pular kono anglais mami jangin mon jimol alkule anglais ngol ndeten alkule anglais fof A B C D E F G
HIJKLMNOP QRSTUV WXYZ Jangude angele tidani alkule angele inawelimi on jarama bandiraɓe fof mi salmini mon e galeji mon ha gongol joninna en daray lamar siyasa leydi Senegal titandi cuɓi ha ɗo yeeso seɗɗa aran da sobiraɓe kodde ɓe Pular TV fof debbo e gorko gonɗo ɗo e gonɗo caggal leydi ha tengti bandiraɓe men taw kadi ko Africa Pular en calmini yimɓe en calmini mawɗo galle o ko kewi ko hunde yande bani men debbo mo ganduɗa leydi ndi foof wattaki ɗum présenté holi yon woni Maymouna Ndour Faye hunde nden no ganduɗa yimɓeɓe piniri hande e mettere piniri e jahle piniri e kulol nde tawno ko yane makko ko jombani hay goto hankkante leydi ndi kono noon ko Pular wiyata ko heewi fo rufat ɗum ɗo ko hunde nde o ɓooyno woytade nde o ɓooyno jirtinde yimɓeɓe omo heɓa des menaces omo wiya hunde kala kadi enen foof wonɓe réseaux sociaux ji eɗen gandi Maymouna Ndour ko neɗɗo batteɗo menacé tout le temps peut-être ɓe jaggano ɗum est ce que ko hunde gonɗude walla ko yiddemo nanede walla tinede kadi eɗen gandi Maymouna wona inde yeylto hankkandi par ce que leydi ndi ala majju ɗum national et international debbo jaaɗo dadi golli warñi ha waɗi ko wayni hande kala mo arani ɗo e leydi ndi haali ɗo sikkata ko nanataki wadde ko debbo poɗɗo wallede debbo poɗɗo daranede debbo poɗɗo gollidede poɗɗo yaade poɗɗo kadi renede mbirni hisa nde tawno ko jogui ko o jogani ɗum ko leydi ndi so hisi yimɓeɓe kisat kono noon hanki ko yewtere makko e musidɗo mawni men l'honorable député Aladji Farba Ngom maire de la commune des Agnam mo ganduɗa kanko waddano émission hanki caggal nde émission o gasi nde hirdini omo faari galɗe koye damal galle makko ɓe jane makko ɗum ɗo wona agression wiyete ko assassinat ɓe jinno ko nawde fittandu makko laɓɓe tati so fiyama e debbo kadi ko debbo kadi ha tengti e nduɗo lewru ndu gonɗen hande 1er mars lewru ndu ganduɗa hoorema wiya ko rewlu rewɓe lewru ndu poti teddinirede poti mawninede kadi eɗen gandi enen fof holno debbo fotiri men nde tawno caggal Allah ene gurna men 90% ko jinnaɓe men taw ko jinnaɓe men rewɓe jibini en ndeni en muynini en ha Allah mawninen mbawɗen wadde hunde wonko poɗɗen wawde wadde fawde dow men ko wona mette saka rufde ƴiƴam mumen baɗɗo ɗum o ko neɗɗo mo ganduɗa leydi ndi no foti darade watta hen hakkille haɓo ɗum haɓano ɗum ha ande holi baɗɗo ɗum o kadi adde e milieu public ha yimɓe ganda ko oɗo waɗi ɗum nde tawno ko baɗɗo ɗum o wasata ko yaadi hen politique par ce que en jii woɗɓe landaji goɗɗi wiyetanoɓe ko wayno ex-Pastef goɗɗumen ko ɗo goni hande sa ƴeewi réseaux sociaux ji koɓe mbiyatamo hen ko sa huulani ni mbiyata ko kamɓe mbaɗi ɗum nde tawno ko haaluji mabɓe e golle ɗeɓe gollata e bindi ɗeɓe bindata e faade oɗo jaayiye janɗo e bani men debbo ɗum ɗo neɗɗo en foti yonnorade ɗum leydi ndi noon hankkandi ko laamu ngu foti darade anda kañum foti toppirade sécurité yimɓeɓe darano ɗumen en tant que non aɗa andi Aladji Farba Ngom so tawi ka jiɗɗo nanede leydi walla dille ma keewa koma kaala haala makko nde jiiɗa walla naneɗa won hen cikkata so kalani haala makko tan godani leydi walla mbaɗani politique kono eɗen gandi Aladji Farba Ngom darde mum e golle mum e haqillantagal mum wonko woni e ɓerde mum ko wona gueɗe bolle puyɗe ha tengti yewtere mabɓe hanki no wayi wadde fayida no fayi hanki martodinde e leydi ndi no wayi wadde dille e leydi ndi ko ni tan wawata wadde kadi waɗɓe ɗum ɓe eɗen gandi wasata taw ko acte uji politique ne hen teede ɗum kewi nde automatiquement kanko hanki 4 heures du matin on woni hôpital nde o heeɓi ɗum information tan kanko automatiquement huuɓi worma ko fayi ko hôpital tawoyde bani ko debbo hollude ɗum ɗeɗe metti hollu ɗum ko kewi ko musiba janɗo e mum o yani koye makko nde tawno koye ɓesgu makko jaa koye hoore makko jaa wadde ko hunde nde o yonnoraki ko hunde musdemo kadi ha tengte suddiɓe makko e musidɓe makko e ɓesguji makko e ɓeɗo kadi arɓe gari ɗo guila subaka ha hande nanɗo ko ɓesgu makko jeeya oɗo koye pôle communication makko jeeya ko Abdoulaye Ndiaye oɗo ko Mamadou Keita ummino ko États-Unis ari arno ko walludemo kanko Aladji Farba Ngom ko faate banggue campagne électorale Allah waɗi président Macky Sall dirtini élection o dirtinama kono noon ko hunde mettude min musde min nde min mbaɗata massawu en tant que ɓiɓɓe Matam naajo e ɗemgal acteur uji politique Matam foof e ɗemgal hilifaɓe diina Matam foof e ɗemgal hilifaɓe aada Matam foof e ɓesgu département de Matam e ɓesgu Bosoye ha tengde commune ma Agnam ko yane bani men debbo Maymouna Ndour Faye ko e tedduɓe heeɗiɓe ma jaafoɗon no feewi nde tawno wownude yimɓe addande ɗumen kabaruji so tawi a addani a jooɗima balde a addani taw jomumen ene paadi mi yi appel aji moon mi yi kadi aussi message uji moon
kono noon paame wonde ke en yanoɓe koyngal. So ɗum ɓenni eɗen gandi président de la république o jodinoma e jandiyankoɓe ɓe toon to palais, ɗum noon gam wadde conférence de presse. Enen fof en keɗima en kettima en paami en teskima kanko président de la république o wi wonde téléphone meeɗa wonde hakkude makko e Ousmane Sonko nde tawno won hilifaɓe diine e hilifaɓe aada e ɓen ɓe gandanɗa hoore makko kañumen goni société civile ɓe jiɗino tigi rigui kanko e Ousmane Sonko ɓe kaltida beele jaam ene arta e nder leydi ndi. O wi noon kanko kala ko addata jaam e nder leydi ndi ɗum woni ko yilli nde tawno so tawi o woni président de la république ka puniɗo poɗɗa ko ajjade jaaduɗo e ma emo yadani e ma fof alay saago ko an hufata. O ruttimo noon o arti e wonde ɓen ɓe gandanɗa hoore ma kañumen goni wonɓe toon to prison. O wi noon kanko président omo jogui pouvoir mo jogui o ko wadde ha joni gracier, kono noon so tawi koto banggue amnesty ɗum ko assemblée nationale jogui ɗum. So tawi noon koto banggue liberté provisoire ɗum noon ene gandi ko juge uji ɗi jogui ɗum ne hadirta ñanda. Ɗum noon goto foof yo haat e ko jeeyi. Kono kanko sinno ko sago makko kala ko ɓamno wadde ɗo henna e yejjite yimɓe jaaha e élection ngaji ɗi e dow jaam gayna ɗum e dow jaam ne hadirta ñanda. Ha joni kanko président de la république ko kanko haalata o wi wonde le 2 avril so Allah lamɗo jaaɓi ko nden woni no mandat makko gasata ha laaɓa car o tottita lengueje ɗe leydi ndi. O holliti noon dialogue ene foti wadde oɗo altine mo paaɗen ngam yewtidde e ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiyeteɓe wonde ko les hommes politiques o e ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni candidat ji ɗi e yinnoɓe wonde candidat ji ɗi e ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiyeteɓe wonde ko jaggue gonɗe e nder leydi ndi taw noon ko pelle ɗe gandanɗa hoorema jiilotoɗe jaam e deyre e nder leydi ndi. ɗum noon so tawi ɗum woni won namdiɓe wonde on mo gandanɗa hoorema biteɗo wonde ko candidat Diomaye woni ex Pastef beele tigui rigui ha joni ene wawi jeeyede e nder oɗon dialogue. O wi ɗum ko avocat ji ɗi jahata kaldoya tigui rigui e juge uji ɗi ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗirantamo haysino ko liberté provisoire so tawi o ari omo wawi jeeyede e nder oɗon dialogue ne handirta ni henna. Ne tawno goto foof ene jogui ko jeeyi kadi goto foof ene jogui ko herori. Kanko président o ruttimo o wi wonde caggal ne conseil constitutionnel riwti oɗon décret mo gandanɗa hoorema votonoɗo assemblée nationale ngam wiide wonde ne président wino wonde koye mois de décembre nden waɗata ɗinon élection ngaji ɗum de kamɓe ɓe jaadani hen nde tawno conseil constitutionnel ko pouvoir mo gandanɗa hoorema ko kañum rewinto ɗiɗon élection ngaji walla mbiya ɗiɗon sumgoji ɗi paaɗen e dow majjum. Kamɓe conseil constitutionnel ɓe mbi wonde maɓe ƴeew date mo gandanɗa hoorema ɓurɗo moƴƴude e ɓurɗo fewde ɓe gaddana ɗum yimɓe sumgoji ɗi jeehe. Kono noon wonɓe tundi hakkillaji men ɓe mbi wonde haadi président ko 2 avril nde woni no mandat mum gasata. So tawi mandat makko gasi élection ngaji ɗiɗon dañani ha joni fartange wawde wadde noon beele o heddoto wonde président de la république walla ala o tottat ɗum ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañum woni président assemblée nationale. Ɗum noon ko alay saago mo waɗa démissionné ne président assemblée nationale wawa jogade ɗum avant le 2 avril. Kanko noon président o wi wonde ɗum ɗonne kadi wonko pouvoir wonko constitution wonko sarɗiyeji leydi ndi tigui rigui kaali hen. ɗum noon ko kaali hen ko ɗum woni ko wonata nde tawno so tawi ɓe ƴeewino o wino wonde so wonino président o yiɗi ko artirde ha joni mandat makko 5 ans. ɗum noon ne yehi to conseil constitutionnel ɓe mbi wonde ala ko 7 ans ko ɗum woni ko heddoro. ɗum waɗi noon o waɗi wonde duuɓi jeeɗiɗi ɗi ne waɗa ha joni référendum nden woni tigui rigui ha joni o wonti 5 ans nden président dañi fartange wawde wadde ɗo 12 ans ɗiɗi wadde ɗo ni. O wi noon kanko omo yiɗa ko yiɗata ko wona ɗum woni ko wonata ne tawno won pouvoir uji goɗɗi gonɗi ɗo e nder leydi ndi kala ko mbi ko ɗum woni ko heddoto ne handirta ni henna. bandiraɓe musidɓe président namdama question on mo gandanɗa hoorema kañum woni Ousmane Sonko e Diomaye Faye beele ene mbawi waɗede amnesty. O wi wonde so tawi ko eɓɓo makko walla ko yidde makko e fandare makko kala gonɗo e nder leydi ndi biteɗo wonde ko ɓiɗɗo leydi ndi e nder oɗon tuma ene wawi yaafede ha laaɓa car beele leydi ndi ene wawa artude e deyre arta e jaam ne tawno leydi men Sénégal natti wonde leydi guerte, natti wonde leydi ha joni fatato, wonti leydi pétrole, wonti leydi or, wonti leydi gaz ne hadirte ni yanna. wadde noon ndiɗon leydi ko leydi alɗude. ɗum noon leydi addude foti ko yillanede jaam beele ɓiɓɓe leydi bini mbawa wonde e nder jaam ne tawno kala leydi feññode ndiɗon galu e nder oɗon tuma ko leydi farwude wonata ne hadirte ni yanna. bandiraɓe musidɓe ko président de la république haali ko ene heewi
kono kadi aussi koko ɓuri jojjude e ko ɓurɗen wawde wadde retenir ko tan ko ɗum woni ko gaddanɗen bandiraɓe ɓe beele ɓe mbawa andude oɗon conférence de presse ne yaari ni ne hannirta niyan bande men tedduɓe musidɓe horsuɓe ha saaha goɗɗo konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago bajiri e bawɗum no wasata wadde ɗum bongol ne tawno haalde ha jofno koye jaɓanede jeeya joni noon min jokkanay on e giɗo leñol ngam nanen yewtere haalude hakkunde leñɗi sabu min cikkumi ko so luwaji mbaɗama e tubankore te eɗen gandi taux d' alphabétisation mo sénégal enen ngabbi no feewi par ce que sa wi aɗa haalda e leƴƴi wona leñol tan aɗa haalda e séréer aɗa haalda e joolaji aɗa haalda e haalpulareɓe kono an bindata koye français te kadi an aɗa andi taux d' alphabétisation ma ene ngabbi ɓe kaldataɓe nanata te ko kalata ko kamɓe kaldata wadde booba haaldande maɓe koye hoore ma gonɗa e haaldude kono mbiyanmi tan yewtere so wonani ɗemgal ma tan ambima wadde so yimɓeɓe mbawa wadde communiqué ko ñagade état o koɓe mbaɗanno hande gotol e pirgol fo yoɓe mbaɗ ɗum temedere ɓe jokkotira e waɓe no mani ɓe pira kala ko ganduɗa ko yimɓeɓe kaldate saabu neɗɗo kono mbiyanmi ni tan ɗemgal ngal ne waɗi hen fayida koduji ɗi luwaji ɗi constitution ngaji eko heddi foof yo fire e ɗemɗe ɗe ganduɗa ne kaale e leydi he goto fof wawa hen yiide hoore muɗum saabu hande sa wi neɗɗo min komi mbinono kala ngabbuɗo e ngal ɗo tabal koko sohre a wi noon kay kono binduɗa koye français te ngabbude hen o kañum nanta français ko way kono kanka wiyanimo noon wadde a toñimo kadi a boomimo masimo de kono an toñimo kadi a boomimo saabu oɗa ko kalɗa ko ɗum waɗi au niveau min e feddam ko pular tan liggottomi mi anda so mboɗo jogui droit hollude kono hay campagne uji amen koye pular min mbaɗata emin mbaɗi lexique goto ne wiye lexique violence basée sur le genre ko cellalam ko goƴam kongolam ene jojji e cuuɗi podoji ɗum ko campagne min mbaɗatno ɗo henna te campagne o kala minen support uji amen communication wonno koye e leñol fulɓe min liggotto koye pular min pirata ɗum emin liggotira noon e katante leñol ibrahima kane kañum e jinla kañum en kewi firande amen komin mbaɗata kon kono lexique o kadi ko dictionnaire mo ganduɗa kala ko woni fitinaji nana hen goto foof ne fira saabu nde min mbaɗi étude min gadi o min jii ko yimɓe nde ganda holko woni fitina min de kay somi yeeyi hami atti joom gallam heftat ko jeeymi ko foof waɗa ɗum e poste muɗum wala droit heftu ɗum ɗon par ce que ɗum ko violence économique ko an liggi ko an teyi sabu joom galle ma so le contraire kadi ko aussi c'est valable kono ha joni kadi gorko liggi foof kadi debbo kadi ara hefta ɗum kono gorko ne jogui obligation gorko ene jogui obligation par ce que défaut d' entretien hay ɗum ko ene waɗa sanctionné mais sa yiiɗi waare no sohna hawli en ni ne jippiɗa foof tan dennam babawde ara hefta ko joguiɗa ko ɗum a jogarani yetta to yettiɗo wona ɗum kadi ko violence donc nde min mbaɗi enquête aji amen étude amen terrain min mbaɗi ɗum e 4 commune commune mo Horefonde commune mo Agnam commune mo Thilogne e commune mo Matam min mbaɗi ɗum min gasni min jii ko dekete yimɓe ganduɗa holko goni fitina min mbi wadde min mbaɗa lexique andinde yimɓe holko woni fitina lexique o min mbaɗi ɗum koye tubankore kono kadi min mbaɗi ɗum koye pular mi jiɗat ɗum par ce que hiccanki mi rokkiri kanji foof woni mi nettita kono mami nelde hen donc lexique o koye pular ko ɗum ɗon ko tumnade yimɓeɓe yo mbattu hakkille e ɗemɗe ɗe saabu ɗemgal ngal koko waɗi fayida ko heddi ko kadi ko yoɓe ciftor wonɓe e zone rural ɓe par ce que enen laddiyankoɓe noɓe mbirata men en jaaɓi kan laddankoɓe kono laddankoɓe kay yo dokke ko ndemi ko kandimi ko yoɓe ciftor laddankoɓe koɓe mbaɗata ko saabu hande sukaɓeɓe foof ndendi jaaha concours général kono concours général on ɗon so tawi min classe am mi ala hay prof HG so tawi min mi ala école ɓaɗiɗo mi ala ordinateur uji mi ala laboratoire to mbanmi expérience ujam min mi wawa yaade concours général saabu enen foof ndendi ko janggaten kono so tawi enen foof ndendi ko jang kono en dandani doole en dandani ko dokke ɗen enen en mbawa fodde hen sukaɓe men ko tinniɓe ko wawɓe janggude enen laddankoɓe ken tinniɓe ken wawɓe janggude kono en dokkaka doole ko yen ciftore lamar eggoɓe eroɓe maayo militerenia iga africa yaaki leyɗe Europe ɗum hunde mawde marde caɗele feere feere nonnon bo eroɓe ɓen iɗon soya yonkiji maɓɓe ha dow maayo militerenia ko mbi'en baharoɓe ɗe caɗele ɓe gidata da woɓɓe wonɓe dow maayo ngon ko ɓe kaali iri caɗele ɗe ɓe gidata ha eruki maɓɓe yaaki leyɗe Europe. Si min gummima combien de kilo min gari hamin naate maayo Espagne min kedorama gadi hedde 60 km ɓe dimka wala ɗon sali mi jaggude essence gasi machine amin min guitti min mbaɗi hen
ɓoccitima machine amen kadi ɓoccitima e kabal amen sami joni komi yohoɓe tan min ganda to min payi komi yohoɓe Allah Allah won ballo min noon jiyama ko melga mali wiitemi ko Saydou Camara gandiran Neymar bismillah ceerno Aliou salmina bandiraɓe kono Seydou Camara Seydou Camara no Seydou Camara wi minen komin yinoɓe dannade déjà min pano ko lawol Espagne min jeehi ko Allah haaji bal tati men jaha joguino ko essence amen o timmani pourno yadoro henen ewa Allah haajani ma taw min jettoro min gari ha min keddora e wuuro ngo 40 quelques kilomètres 68 min dañno 68 min keddora no foti 68 keddorɗe 68 voilà ewa beddi marché o daraki min darni batoji batoŋaji kala mo darni jatama ko no marché beddino yiyama min darat baddi hen machine o finalement ɓoccirima hayde machine o woni hen de jaggata no fewi ga luggiɗi eyyi par ce que ɗo ɓuuri fondere luggiɗi joni noon mino kay tan haata Allah haalni men fof eyyi a jarama Allah waɗani en sutur wonande jebɗo vidéo o fo so Allah waɗi kadi a yeeɓi vidéo o taw ko dow gonɗa wiyata hota rewe ngol lawol kono saɗa rewa addu ko siri ɓuuri sirde kadi neɗɗo woto heño haydara eyyi bismillah pullo an woni place machine o anji ɗo wonno place machine ala ɗo min beddima machine e ndiyam Allahu akbar Allah won ballo bismillah haal bismillah assalamu aleykum salam bon minen ko noatib men iwi minen fof komin africain nde hinno yaade min nawto e Espagne no wajiɓe wi ni no Aliou e Seydou e Abbas e Malien o no ɓe wini tan min ari ha min hayni ke lampuji dal mi yottagol ngol essence amin ko seeɗa heddorno aywa min weddi mars o jaggal leydi joni noon meɗen dasa meɗen arta e nder maayo bato rewi takko amen min waɗi signal hono hanki ndiyam ha heccanki bato goto ari hedde amen min signalima ha min o darki mais o yottaki eyyi min wawa yaade machine amen no boni joni noon komi wiyata yo Allah wallu men oɗo vidéo kala hiiɗomo lawol ngol mi wattan hila e maggol ta ontigon heño par ce que hono menen ɗo heñare tawno e ari amen hewɓe sino wiide no adibo ara Espagne bidonji 17 addata minen noon ɓay meɗen heeñi min arde bidon 17 joni min hewto yaade ɗum ɗo wona ni men nisi yo Allah wallu men minen torino yo Allah lanɗon wallu men ɗo joni ko pulla haalanomi pulla jarama on ji ɗo ko place machine o ɗo joni nani wona machine wona essence wona haydara min ngala ɗo haydara amin jaaha jaato e gidima walina bismillah rahman rahim Seydou ya sallallahu alaihi wa sallam adirede bangani minen noon Allah waɗi min gummi ko nuwadi ko fano ko Espagne Allah waɗi min dogi kilomètre kewɗi ko wonno 780 min dogi hamin keddora 67 kilomètre min gari hamin paadi ndeysan min pote baro goto min noddi baro min gari hamin paadi baro so yeehi min tan feere ala essence gasi min beddi kabal sadi ko darade min jetti machine min kamɓi hen ɓurgue lanka ustuko dogal ko machine yi ha ɓoyi kañum menen taƴi ɗo joni amin balle tari hande amin kaye ndiyam nam min ganda foto min payi min tampi so gonga ñamde gasi yardu gasi min ñaagui Allah kadi ballal no feeri kalto ballal wawi ummade kalko Allah ɓuuram min jabri Allah min jaggiri Allah min jaggiri Allah kal garowo banda men e Allah ɗo Sénégal Mauritanie Mali kal bawɗo arde julɗuma guema Allah siiri ko wawi yettude dow jaam gonga lawol ngol famɗani lawol ngol weeɓani 791 vraiment ko wasde andude tan ko minen kam neɗɗo wawi haalande min hankkadi ko anda ko minen jiiɗi guite men arɓe ha batti soynade lampaji Espagne donc yettade joni min duttima hamin gari ha 108 kilométre amin ɗon jooɗi o wassalam bandiraɓe paye dembo maɗiɗo jeeyi dembo ko Madina Gounass wuuro ceerno Amadou Tidiani darma dow seeɗa yani ko Madina Gounass anno men noon gummino ko nuwadi Allah waɗi firli gomoni han ko yadarke hoddir mais kadi koni Allah hoddir ɗum gandino ko yaadi Espagne ko heñare jogino ko 13 bidon essence machine goto min ɗaminno essence goɗɗo mais mataw essence o heɓani arde ayi
affaire no wayi essence o heɓani arde affaire o rewina min keñima hamin jeehi kontini amin nimsu quoi komin jogui ko ɓuuri hewde min gari hamin jii watti yiide lampaji espace ɗum sortude ko artitima kadi ha caggal ha affaire ne hawnimi tan mbiɗi holko Allah waɗi yata kuuram amin amin Allah andi kadi holko waɗiri noon kadi ko Allah waɗi yata kuuram amin ɓe mbawi wiide kala gonɗo dow gonɗe programme go ko wayni sene waɗa yo waɗ ko siir so ronkani ga hoto waɗ ɗum mais so ronki hankkadi ha fillitino waɗa o ƴeego confirme bagage mum ko ha matériel mum ko timma jogo machine mum timmude essence mum timmude ɗo yaade tawi hoddira ma yaa tawi kadi hoddira ha kadi sa jogui matériel ma timmude Allah Allahu akbar kadi hoddiri ha hara quoi ko noon de tawi tan asgaji amen ɗan toon min ñaamo yedde so tawi kadi ko ni Allah hoddiri tan ko Allah waɗi yara kuuram mais kala garowo ƴeewa matériel mum timmude amin ɗo arde wallahi a jarama no fewi Demba annene yo Allah waɗane moƴƴere yo suɓane moƴƴere ceerno Grand Lay to gonɗa ko ɗaɓiɗo walla san Grand Lay ko ɗani Grand Lay wi filmaka on jii ɗo ko base on jii bisimillahi komin yimɓe jeenayo amini yimɓe jeenayo nani on jii haydara min jogaki haydara nani gaz goto min jogui hay gaz o kañum e horum kadi yato jograni gasde ɗo jonde tomin gonɗo to grand capitaine o woni Ablaye omon nder kalo ndeysan ko ɗaniɗo omon nder kalo woni dana ganum tan woni ganum tan wondi on jii wallahi ɗo woni nder kal ndeysan haydara wona leli yaw on jarama wassalam salam mustaqim alhamdulillahi rabbil alamin jarama en jam kumɗo jaw ko woni pullo hol ko woni polar da ko woni pullo ko hendi pullo e polar. Assalamu alaikum warahmatullah bandiraɓe mi salmini mi juurima ko mino Souleymani Kiiɗe kadi arte e moɗon arti e vidéo goɗɗo oɗo saaha eɗen nana yimɓeɓe ene kaala hol gonɗo pullo e hol gonɗo halpular mino Souleymani Kiiɗe ƴettetemi ko Kiiɗe komi maabo ete komi pullo mi wona halpular bandiraɓe gaare ceerden holko firti pullo e holko woni halpular no tubakoɓe mbiyata ni en waɗi français en waɗi francophone Emmanuel Macron président France o wona francophone kanko ko français Léopold Sédar Senghor gonnoɗo président France o wona français ko séréer kono ko francophone woni francophone ko neɗɗo kaalowo français taw wona tubako neɗɗo goɗɗo ko wayno capato kaalowo pular o wiyetake pullo o wiyete ko halpular so jolfo ene haala pular o wiyetake ko pullo o wiyete ko halpular kono no bandiraɓe holno pullo kaalowo pular wiyete o ko halpular enen en gona halpulareɓe ko en fulɓe woni halpular ko oɗon mo wona pullo kono ene haala pular séréer so haali pular o wiyetake ko pullo o wiyete ko halpular joola so haali pular o wiyetake ko pullo o wiyete ko halpular kono sehelam Tokara Baba Diallo sehelam Moussa Silla ɓen so kaali pular mbiyetake ko halpulareɓe mbiyete ko fulɓe enen ken fulɓe en gona halpular en woni halpular ko on mo wona pullo omo wawi ɗemgal pular omo haala ɗum on o wiye ko halpular way kono wiide en francophone ni Souleymani Kiiɗe ene haala français kono o wona français il est francophone ko francophone Léopold Sédar Senghor gonnoɗo président Sénégal o omo wawi français omo laaɓa français o wona français kono ko francophone o francophone noon tolnodiri ko e halpular neɗɗo kaalowo ɗemgal ngal taw noon o jeyaka e ngol ɗon leñol on wiyete ko halpular kono noon enen e koye meɗen enen fulɓe e koye meɗen koto indirtiroɗen ken halpulareɓe en gona halpulareɓe ken fulɓe pullo noon wona yettede ba wona yettede so wona yettede de wona yettede ka wona yettede bari ene woodi fulɓe ɓe ngala yettode ɓen holko goni koto mbiyen noon ko ɗeɗo jettoto tan goni fulɓe ala enen fof ken fulɓe min Kiiɗe jetteteɗo Kiiɗe maabo o komi pullo bambaɗo jetteteɗo ba o ko pullo toroɗo jetteteɗo sumari o ko pullo ko ɗum ɗo no woni wonde fulɓe mo kaalowo pular noon mo jeyaka e meɗen on o wiyete ko halpular saabu o haalata ko ɗemgal ngal enen noon en kaalani pular tan enen en muyɗi ɗemgal ngal ko en fulɓe assalamu aleykum wa rahmatullah joni en daaray lamar no ɗum moƴƴinirta
kosam. Est ce que ɗon ganduno eɗen mbawi waylude kosam meɗen ɓiredam ɗam batten ɗam kosam condi e nder galleji meɗen te kadi ko hunde wemde wawde wonde wawde kadi naftude kadi yoga e jinnaɓe meɗen ɓe gandanɗa ko joom jawɗele en hen sahaji so ɓiri kosam ɗam ha gayni dañata sodoɓe walla kadi penda ha gayna kadi kosam ɗam jarani wontar kene bon ɗam ɗon kosam aɗa wawi wattude ɗam seliya walla mbiyen mew walla kadi kosam condi e nder galle ma te ko hunde wemde bisimilla moɗon e jellitare Afrique ko joni garantumi e moɗon holno mbawɗen waylirde kosam meɗen ɓiredam ko adi fo a yuppat kosam ɓiredam ɗam e fayande kuɓɓa jeygol gona e fasnude ɗam ko kosam ɗam tan ɓiredam ɗam tan pasnata tan ha ɗam hora so hori nden wontata seliya joni a fasnat sa fo irta ndenoɗa haade kosam ɗam sumde ƴeewe tan vidéo no yarata ni ma on paam jiiɗo joni kosam ɗam kam ɗam hori ɗam yeehi ha ɗam wonti no ñiiri ni eyi so yeehi ha wayi ni a ittat ɗum e jeygol he enen wonɓe Fuuta ɓe kam eɗen jogui nangueji aɗa wawi lirde ɗum e nangue ha yoora ndentoɗa noon lirde ɗum to gandanɗa ene herƴa sabu kosam kam jeeya herƴude eyi lirata ɗum koto joñi tawi wonko mbawɗa suddude hen taw herƴani eyi so andi kadi ene heewi hendu aɗa wawi waɗirde ni hono waɗirte ɗo henna ni wonɓe Europe ɓe kam on noon ngala nangue mbattar ɗam koye fayande haɗam yoora walla mbatta e fuuruji haɗam yoora hono no waɗirte ɗo henna e vidéo heni sa gayni joni a yi ɗam yoori eyi so ɗam yoori hankantini heddoto tan ko ɓedde ɗam ɓetirɗa ɗam ko ha mbawa andude hol sukara mbawɗa ɓeydude hen e yeru joni tawi dañƴa ko potuji 2 kosam ɗam haade ma unde ɗam ɓeydata hen ko pot goto sukara so pari mbaɗa e wowru ma aɗa wawi noon ƴettude wowru lamdu taw ndu meeɗa unde haydara mbaɗa hen una kosam ɗam e sukara o ha wonta seliya on beltanama on jurama e heɗade ƴellitare Afrique oɗon tawa min e TikTok walla kadi e YouTube e Africa to ɓooyi fuu dow darnde sobiraɓe kuuɗe am ɓe Code Radio International Abuja min Ibrahim Romodake wonduɗo e moɗon ha dow hello Facebook amin inanta YouTube mbiyami on gonde e Taskaramji Code Radio International Abuja ha Facebook e YouTube min nanga e waddanki on taskaramji feere feere ngam ma welnanki on e findinki on nder taskaramji ɗin on jaara Ko